la romal mina ate tawli inde gidal wayi ende tawli mino digeli yaramaro tawli aye nama tawli si ɗum ɓenni han no keɓorɗen woodi magoyel ngel mbatten ɗo seeɗa si ngel ɓenni han woodi tindol ngol jogimi ni walla mi wiyan taalol mi waɗi ngol ɓenni han totiten ɗumen konnguɗi siko noon ɓurdi han ɓe keɓa ko kaali hen enen ne jogiiɗo hen ko ɗumanini han haala walla mago ngo waɗi ha gasi han e mi hollirat hen on tuman koko woni fandare mago ngonde si ɗum ɓenni han neɗɗo kala wawi okkirde e nakkille muɗum on tuman dutten mi jewta Saydou ono bo on nani nana yalla timmin faala yalla naɓe ɗum amin amin ala jeenga alaji ko hoɓɓe ɗuma cukkiɓe toon kono min dulani ɗum fuɗa eɗen mbawi wadde du'a on tuman ɗum ni han on tan jokkorammi taalol ngol walla eyyi ni rewtata hen mi jokkora ɗum darta film o ngin watte ni dawna ko ko kolla tan kono ko gal watte tama konngol bisnaade hoɓɓe ɓe Allah juuma mbi'i hoɓɓe ɓe bisimilla mu'en en beltima garal mu'en ɓe mbinama ɓe ngari e jaam ɓe tawi en e jaam Allah ruttu men e jaam barke Cheikh Tidiane barke ɗemgal barke fulaaɓe barke ko Allah yiɗi sallallahu caggal jargal ndewen e almami he joni ko kanko woodi ko fota hen fampade hen e konɗi ham mo weddo konɗi seeɗa walla soko duwaw mbatten mbaɗen duwaw ɗon joni ko almami a tottama mbiyama bisimilla piɗen to nder ɗerɗe men to ndendinen alfatiya yalla wurnu ɗemgal ngal ɗum ɗo ko puɗɗiɗen ɗo ko yalla tabinti Allah sellina doole dulen e nelaɗo bismillah fotta hen haalde kannen e konɗi seeɗa ɗum woni min Mamadou Saliou Balde ko ɗum woni jangguinannoɗo ɗo saare ɗo ɗipi jangguinowo e ɗipi ɗiɗo saare illa e ko ɓeɗo goni jomaɓe duɗal ngal ɓe kuufo o ɓe kalfini ɗum ko ceerno Aliou Balde sa welima han noon mbiya ceerno Galo Balde e hoɓɓe ɓe ko Mamadou Guiɗo Leñol hanti e Saydou Balde e Saydou Seydi o Saydou Seydi ko kamɓe goni joɗaniɓe en to Bordeaux kanko e Tijjani Mbaalo en e hono Samba Diamanka en e Aliou Mbaalo ko kamɓe goni kayen ɓe coosi fedde nde ɓe cosdi ɗum noon ko ceerno Aliou hanti he Mamadou Guiɗo Leñol e min ko min woni jangguinowo ɗo saare ɗo koɗo suka ɗo saare ɗo mi jibina ɗo mi jeeya min jangguin tan cukale amen saare nde e hoɓɓe ɓe bisimilla moɗon min fayda yewtere am juutani hen wassalam école o ɗi sattani saabu ko janggui gongol tan woni toon programme amen ɗo min goni ko rawanin min puɗɗi
hikka woni e hitande ɗimmere nde koye tolno ɗimmo min goni so welima kala mbiya roggere ɗimmere dal to deftere no wireteni ko hikka min keeɓi duuɓi ɗiɗi gila min puɗɗi ko saare ok jarama en gokka konngol ngol huufo duɗal ngal ɗo ɗum woni kanko ceerno Aliou Balde ɓuura andirede inde Galo Balde ceerno Aliou bisimilla maɗa woda ko pampiɗa hen Allah jarama on jarama onon musidɓe tedduɓe ko rendi ɗo ko faati e duɗal Guiddou Dampa Boki Sinthiane ngal ganduɗa jangginanoma duuɓi ɓaawo ko ɓooyi Allah e hoddiro muɗum yahi ha ɗeɓi ñifde e dow Allah no jinggiranta yimɓe ɓeɗo men musidɓe ɓe baddannoɗen ɗum woni bordonnaɓe ɓe micci toon ɓe tawi ala e sago ko ma ɓe daro ɗemgal ngal jangge saabu si a lartinima e jangguinɗen ɗe e ɗeesi waadena e nokkuji men he ko hunde mayde ni ɓe tawi ko ma ɓe daro ɓe mburtina ɗum ɓe mbiyo noon si tawi ko a demannoɗo guerte a natti remde ano yiɗi guerte han toujours koto watteno guerte to pugitoytoɗa guese guerte to way duɗal meɗanoma ɗo waɗede ko wayno Kolda en e nokkuji goɗɗi ɓe mbiyo ɓe ngalaɗen doole fottinde kono dutto en to guerte ɗe mbaɗanoyoto pugitoɗen toon wasara ko keɓɗen toon ni ɓe noddiri en mbiyo e jiiɗi mbaɗana en ɗo duɗal ko famɗi ɓe keɓa ko ɓe gokki jangginowo coggu muɗum goro enen kala mbaɗen doole men darnen nokkuɗo janguinteɗo tinnoɗen daroɗen cukale men ɗe mbawa janggude saabu si wona ɗum han ko artani to yeeso men ko jogori bomade leñol meɗen ngol majja e nder leƴƴi woɓɓe saabu kala leñol ngol janggani famani ɗemgal mumgal ngol ko leñol moɗerengol ni Allah waɗiri duɗal ngal darniraɗo gila rowani yimɓe puɗɗi janguinde koɓe gadodirno e yimɓe ko minen min pirti kono kayen kam ko mbino ko e mbaɗa ɗum Allah waɗi noon kala saare nde jaɓɓi men no feewi ɗini janggine gila rowani ha ari hikka balɗe ɓaawo ɓe gari ɗo yettanade yimɓe mbaɗi ɗo yewtere ɓe gadani kala yimɓe wonde ho no hanni ɓe garat ɗo ɓe beccodira yimɓe miijoji si tawi Allah hoddiri am wonko ɓe mbawi ɗumaninde an no kumtari ni waɗe ɗo walla ko wiite ñaltari pour beltinira ɗum cukal ɗe yimɓe saare ndeɓe ko ngal koyngal han woni ko ɓe gari ɗo enen mbiya umen bisimilla e nder ɗum won magoyel ngel min kebluno ɗo joni cukale jangoje ɗe ɓe mbawa accitede mbaɗana e magoyel ngel so ɗum ɓenni han kalen hoko woni sababu mbadi magoyel ngel si ɗum ɓenni han kala mbaɗen hen taalol seeɗa ɗum pi ko tindinde hono aduna o yarata ni a jarama joni hono wiyantemi Mamadou hoto Mamadou Penda joni bisimilla moɗon he gaga nder onon he cukale ɗe amin komi horani to dow letto no la ila patron leggal molanagal waɗaɗo ngal e kiiɗo nder ngol lawol ɗo joni laaɗa école o ɗinin ɗo maayo ngo ɗinin ɗo marché o ɗinin ɗo ene ngal leggal ɗi waɗaɗo honi neɗɗo andide wadde hande togora tawano ka togora rutu ɓange yetta dow ɓang leggal ngal tan erom tawon taro yetino yimɓe ɓe gare mballe kam ɗo ƴeese njaay mbaɗe a feewi mballime ma feewi o hokkani mutade jumɗine makka mago ngo jiiɗon waɗa ɗo
waɗira kono gurdam meɗen ɗam woniri e nder aduna ni si tawi joni on keeɓi caɗele moɗon ɗe fof on pattiri ko kaarijo arta itta ɗum ɗo on ɓattaki ɗon so ndenaki gurdam moɗon ɗam wosat on ji ɗo ala to rewle laawol ngol laali mawki yani ɗon baariɗo te marché o ko to woni école aji ɗi ko toon goni ɓe ngari ɗo ɓe jaha to marché ala ɗo ɓe ndewiri cukale janggoje ɗini ngara ɓen kala daari ala ɗo rewre ko ɓe jotti gono ngel ɗo cukayel hakkille muɗum o hokki ɗum ɗum ɗo kam ko ma iwa ɗo no wawi wade foof ko ma woni he kañ walla e goɗɗo kono ko ma iwa te mo alana ɗum doole baggol kono jogui pellital ko ma waɗan ni woni o ari o laari lekki ki ko ƴeesi laamu ngu ari ko kañ hoko waɗi ko klaxonné ɓen no gittuɗon leggal ngal no immo ɗo te ko kayen jakorano kono en jii mawɗo mumen ɗo kañƴe ɗaani wiyaɓe ko ɓe pindintani yimɓe walla ko ɓe jakorɗe est ce que siko ɓe panno en nan en joltano ko ɗo ɗum woni saabu mago ngo ko waɗira yimɓe si on guuri he o aduna han wona tan pawe yakare mon ɗo gotel tan mbi on si o waɗani han ko o foti wadde neɗɗo fof e jogui foti jogade anni e mo ganduɗa gaddireɗen e o aduna ko maagol ha ɗo doole ma keeɓi o goɗɗo kala ɓanka kono yondinare nde nden ko warat leñol warat leƴƴi warat kala wawɓe wonde ayi feere kala hanki gadorno e wiiteno ko mawɗo tan kono feere ɗin to mawɗo ɗin to cukayel ko ɓe ngari ɗo ko cukayel janggoyel école ngel jogui wonde ho ɗum ɗo ko ma tan itte ngel idi wadde engagement nde waɗi nde noon woɓɓe ngari tawti ɗum itta ko ɗum woni sababu mago ngo ko waɗira eyo joni tindol ngol ceerno Ali waɗanta en ɗingol wiya ko hakkude Fabru e Wojere kettoɗon noon komo haaltanen ko bisimillah taalol ngol min gitti ɗum koye mawɗo amen biyeteɗo Amirou Bara Bulle woda Burkina koye ardiɓe APC tawa mbo wiyo meeɗino wadde jamanu Fabru e Wojere nanno debbo ɗaɓɓeteɗo moƴƴo mbadi joɗɗo ɗin nokku ɗi jaadi hoɗum woye ƴamana hoore mum Fabru ndu e ƴamana hoore mum Wojere nde e ƴamana hoore mum joni si kawri to debbo rowa Fabru ndu wiya an Wojere mi anda ko jakkantamin alhaaluji mi anda ko addatama ɗo Fabru ndu kala wiyami e Wojere min ko ari yakkantanmini ko garanmini ɗo wadde mino ƴamma debbo an kala gara mbiya hoɗum ɗumaninɗa ɗo yennam kayɗe mum noppe mawɗe debbo o noon jooɗi ha ñalande wotere wiyo min noon simi waɗani feere mi ñawda ɗum ɗo ko yaawi han ɗum addana kam ni musiba walla adda caɗele hakkude ɓe aroɓe kawranammi ɗo wimen joni jaahe janggo bimbi law dawon garon ɗo galle ba am kala gidiɗo ɗon ko on gokketemi Fabru nduno e nder jemma he dogi wuliti e musidal muɗum e wimen yo ngare mballe kam mino ƴama debbo goɗɗo noon yodde hewani e tundu meɗen mi yiɗa noon wasde debbo tewno fof onon janana ho Wojere ɓuuri en ɗumaninde fuuf hirjini yimɓe muɗum ɓe piiw imminimen wimen gila jo enen dawen kala ɗo Fabru woni no dillu tawa janggo bimbi Bojel wi ka yettoyima han tawa yat toon neɗɗo meɗen ko famɗi ha woodi jottiɗo toon Bojel waali ha silin o memin immi yari café muɗum ɗe foppi waɗi naskolon muɗum o sanciri koyngel ngel ɓawa raw witama ɗo Fabru heɓtani tan du fokki Wojere nde fokki dogi ha ñalli wiyo ɗo kam mino andi tuma kala paaɓi wondu fewji yettade ɗo wallahi ko fure muɗum o tawoyteɗo kono ndu wawata yettade ɗon lekkiɗo darinoɗo ra wondu min ko ɗo mbiyen mum kammoye subhanallahi tanti ndu fokki ndu dogi joni kam ala ɗo haɓantani so wona galle debbo ƴameteɗo ɗo wonɗo yetti ɗon ko salmini anda Fabru yettinoma ha ɓaŋi café muɗum waɗi kala ko watta jooɗi ley faka joom galle ndu yetti ndu salmini nde yetti nde salmini wimen mi salminno on mbino ɗon hanko min dawa ɗo arde
kala gidiɗo ɗo kañ okkete debbo ƴameteɗo joni noon ko min idi wa min mi ɗo mbennumi gila subaka mino ɗo mbiya an ko an idi an wona joni ana yettoɗo ɗogol ɗumani woni sababu muɗum he omen aduna kala ko jiiɗa andu wonko addira kala ko hunde kala heewi doole wonano an famɗude ma nde no a yawo ko gonɗa ko andu wontan ko woni he ma ko Allah waɗim ɗon e wawi ko luɓor ma e wawi ɗum kala ittude e wawi kala an o ko dolni ko si a yawitima ɗum addanama ɓeyda mayde kono si a darima tan ko ma gona han e wawi mbuura sabu si tawi paaɓe ɗi wonano jokkodirno ni han faabu kam minen gandi waddirake doñorgal hinde nantodiral mumen ngal e jokkere mumen en ɗam nde addi ha poloyi wojere ko sikkir e ko dolnorno ko tawi wona ɗum woodi mi watta ɗon seeɗa he daɓɓel hakkude fabru kala e doñorgal kayen kala meeɗi wonde ñalande kawri tan mbiyo ko kursi mbattani ko dannodiranni fabru wim kaalen ko laaɓi de kursi kam ko dogdu andira fabru wim e ɗuma bojel wim eyi ko noon e doñorgal wim ko noon tigi doñorgal wi noon fabru kam wim kursi andira ko dogdu fabru wim eyi mi jaɓi wim awa joni daroɗ dari tan fabru wimen aw pokkire doñorgal wim bisimilla fabru taɗɗi goo taɗɗi ɗiɗi tan doñorgal wim fabru daro tan seeɗan fabru darti wim ko dogdu mbiɗen naho ko diwgol walla ko taɗɗe wim ala ko dogdu mbiɗe wima awa ar ɗo ɗo diwɗa ɗo ko a yaɓat ɗo nde ɗumaninen jawdi ɗo kala tindini neɗɗo ko mbawɗa wonde aduna ko fiim ay heñare e moƴƴi pour mbawa ñippu ko wayno jaygol en ni walla gueɗe goɗɗe kono ko Allah taganima ko ganda goɗɗo wawata ɗum leltinde te kala no mbawɗa waade ko ɗon arsigel ma ngel kala tawatama doñorgal aduna ko wuli ko bi jayliɗi e ɗuma e cuma nayi e dampa ñiibi e doga kono kankala Allah sornimi ɗon wuuri ɗon e yaara he ngel mum ɗumaniyel te yii kala ko neɗɗo etoyino e nder aduna he ko ɗon puɗɗorɗa jaha mawna dilla mbaɗa gueɗe ɗe pi kono si a fawoyi jasoyde kala an ɗon gartaraɗo kono kañ tawi aduna muɗum o kono yaade ɗum seeɗa seeɗa kañ e nden yondinare Allah tawa ɗum ɗon on jarama en gokkirat hoɓɓe ɓe konngol hoɓɓe ɓe bisimilla moɗon ceerno Mamadou Guiɗo Leñol e Saydou Seydi bisimilla moɗon eyyi woɗa ko saare ɗuma saare mami wala ok bon ko adi ko fof mi salmini saare nde min gari ɗo ko e duɗal no dippo ono Giddu Dampa ko adi ko fof minen jetta on no feewi ceerno Aliou darde o dari nde e saare nde ko nanggani ɗum ko jettor molanaɗo en potani ɗum yawde sabu darde ɓe mbo dari ɗo minnene ko ɗon darimi andi so tawi wonmo anda han mo wiya ɓe ko projet ji liggotta ɓe ko liggoranni ɓe minen komin keɓtani hen koko pulaar o jangguete ko min keɓtani hay hunde goɗɗum ko woni hen ala ɗum ɓen paamira noon ono darduɓe ngal duɗal ɓe wonɓe bordoɓe ɓen ne jogui ko pellital mawgal e anniye moƴƴo ɓe jogui miɗo wawi wiide ko ɗo waɗi duuɗe tati nde ɗo yelde koɓe waɗi te ɓe fof mbaɗi alatre hande ko e kaale alatre he ko hen ɓe pelliti wadde no ɗemgal mumen ngal wuuro te ɗum ɗo kala fof tindini gandanta ɗum ko gonga e mumen ala mo dari ɗum darnato saare to wodato ko kala ɗo tinnotoɓe goni ɗi pelliti jangguinde ɓen pelliti ɗum wallirde noon ɗum waddi ceerno Aliou ko neɗɗo ɓooyaɗo jokkodirede to banggue ɗemgal pulaar ɗum waddi ɓe mbaɗi jikke ɗe e dow mum ɓe mbiyo duɗal ngal no waɗe book no ngalni duɗal ɗin to Sinthiane Souleymane no ngalni duɗal ɗin ɗo Kolda ko e tinnare mumen kamɓene wonɓe bordoɓe enen jaraɓe no feewi enen jetta ɗumen no feewi
heddi enen ɓe enen poɗɗen ko tinnade e wakkilade ganden ngal ɗemgal fawi ko e dow balbe men ko ɓiɓɓe leñol ɓe kamɓe mbawata ɓamtude ɗemgal mumen ngal ha wawa yarude to yeeso wota en jow fulɓe tawa en keppani en kappani en boppani en keɓa ko ɗaɓɓeten ko si Allah jaaɓi ɗum ɗo kam minen beltani on no feewi jaafoɗon min hande dande miɗo yetta Kande ɗum noon min beltima no feewi nomin jiiri ɗo ni hande ɗum ɗo ko ɓamtagol to yeeso woni saabu ko cukale goni hen te on jii kala mago waɗago ɗo ngo ko hakkille jumtuɗo wawta ɗum formude ha waɗire ni tawa si waɗama hanɗe tindini o ko firti ɗum tindinta ko tinnare mawde min jaari on no feewi jaafoɗon te kadi min gandiri onon gonɗini ko woni ko waɗi ustare waɗi ɗo e saare he kono ɗum kadi haɗani a andata ɗum fayta e yimɓe so wona ka e mbiyima noon ɗum teddidi ko pellital molnagal min beltanima on no feewi sukaɓe tinnoɗen no en gandu enen sukaɓe wonɓe lesɗe ko enen balleteni ɗemgal men ngal wota no en jooɗo ha ɗemgal gongal yaɓɓa en nde kadi so tawi aɗa teddini ɗemgal ma ko a teddina kala ɗemgal heddi noon ngal mangal ɓurantama kala gongal kono noon kala ko a yiiɗa waɗede wota waɗ ɗum goɗɗo ko a yiiɗa leñol ma wiye wota wi ɗum leñol gongol si aɗa teddini pular aɗa teddini pulagu ko a teddinat ɓe kodduɗa ta wona fulɓe hoɓe mbawatma teddini ɗum woni teddinde hoore mum ɗumɓe mbi yidde hoore mum wona ande e añande goɗɗo jaafoɗon fotno haalde ko ɓuri ni kono dande jaɓani no fewi ceerno Aliou mi jarima no fewi mi weltima eɗe ɗesa juutde seeɗa e meɗen jogui tindol biyetegol Sara Sakku noon tindini ko mawɗo mo ganduɗa ceernajo mo ganduɗa wiyete ko Sara Sakku jungo ngo ko ley tan woni joni noon kadi ko mbo gando hinde ko mbo paho ko waɗi ɗum paho komo nanta haala goɗɗo wona noppi ɗi goni nanta komo jaɓata nante haala goɗɗo mbo noppi ɗi nanta o ko ñaw woni oɗo paho ko kala ko goɗɗo haali mbo gonɗinani kañko ko haali ko tan wiita ko ɗum tan woni gonga joni noon mbo woni e saare ko konnguɗi mum ɗi tan ko ɗin mbo liggirta ɗin noon si a waɗi ɗin tan nafoore nde pi ko kañ tan heɓata onon on kefta onon on jawata famde mbo woniri noon mbo wonti e mumen ɗon ha kala jaɓanɓe mbo ko ɓen mbo wiita yimɓe moƴƴuɓe ko ɓen mbo wiita yimɓe malaɓe kala saliɓe ko biɗe muɗum ɗe ɓen mbo wiya omen ko yimɓe maccuɓe gonni ɓe ko yimɓe ɓe malaka gonni ha mbo fecci saare nde hakkude ŋeñɓe e ŋeñanteɓe ɓe mburdi noon ha ɓe jogui ɗon mawɗo goto on ko Danna o wiyete ko Paate Galo ko Jali Moola kono o mawɗo ko haalta ko pi mbo welan kañ jaɓani saabu mbo lartidima o mawɗo kala ko waɗi kala si a rewi haala mum ka han nafoore nde pi ko kañ tan mawɗo o woodi onon on kefta ñande wote noon kañ immi ɗon mbo salti wiyo mbo yahi to leydi wiyetedi Berdala saare wiyetede Berdala toon noon ko remoɓe e aynaɓe tan gon toon on saaha komo yahi to nden saare ko ɓeeɗa puɗɗi widete o Paate Gale halko yimɓe o woppaɗo nde saare jam poɗɗo ni yaaro wiyete Paate yaha to Berdala toon ko remoɓe e aynaɓe tan gon toon Paate Gale noon yetti toon tawi toon saare nde koɓe mbiyata Cakum Saru ande Cakum Saru woni koɓe ƴakkat jawe ɓe jara kosam ƴakkat tan ɗum tan won toon joni noon kañum on jantiɗon duumal omo ruumi ɗon ko mbo jogui moola mbo hoɗat mbo hoɗat mo he moola he mbo yima ha mawɓe woɓɓe keɗiti ko o yimta ko ɓe tawi o mawɗo ko yimta ko hunde waɗi fayida ɓe gari heɗade mbo ha ñande wotere ɓe mbi o hande ɓe mbaɗanamma ko wiide hiiro fengo kalnamine on saaha noon tindolngol ɗe juuti komo yimananno ɗumen pour koddigal no neɗɗo foti yiɗirde hoore mum o foti tinnorande no leñol mum o foti tinnorande saare mum
no foti heɗore andirde heɗorade haala woɓɓe tawa teddini hoore mum o yimananno min ɗo ko jibinaɓe renduɓe leydi hodduɓe ɓe certata maɗuɓe ko kawral e golle ñiɓɓe ɓe luurata ko ɓe Allah wattidi wurde pooma o ittata maɗuɓe ko jabgol golle jommen fayata si leñol darima e luure wawde ɓe keɓtata ñande fof ɓe pewjat peeje gonga ɓe jiitata wota ɗaɓɓo manggu he yimɓe golluɓe kooloma siko manggu jiɗɗa ñaago jommen no rokkama si a teddini moƴƴo ɓeydo yiddema enɗama si a teddini bonɗo rutto janggo o hoynama teskor malaɗo ɗi wallama e ko maltama kono malkisaɗo ɗi homtama ha ñaayama. Assalamu aleykum, jafoɗon ɗi ɓuuri ñettorde. min beltima no bere gargol minen ɗo hande min saydi seydi mbiren ko minen goni borɗo min kane garam min ɓe mbino mi ara ha ɗo mi yettono moon onano duɗal ngal kada waɗani ñalawma weltare ko wayno guddugol ngol ɗum woni hawrini en ɗo hande Allah hawrini en kadi woodi mum hande mbo Allah yaltini aduna e ɗum ko he gurdam tawa so Allah no haali ɗum nokkuji kewɗi ono suratul nas walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun ono e hadi juma qul innal mawta alladhi tafirunahu fa innahu mulaqikum thumma yarduna ila alimil ghaibi was shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun ina haali ɗum ha he hay yasino kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram donc mayde koko wonda non jaado ya Allah yirmo yaafo ya Allah nawfen e lawol pewal e ya Allah harnu mo aljanna ko acci ko ya Allah wahin barke e sukaɓe ya Allah mawnin ɗum walla min almuɓe malaɓe ɗum ɗon ko si arti e ko wonɗen hande hono mago ngo no heewi nafoore nde gandanɗa hoorema kala no bitirɗa no foti noon yaata e fala fulɓe mbi so ndiyam saɗi sode wonko tawi taw no bakoɓe ngaraɓe ɗum koko anda so ndiyam saɗi sode wonko yimɓe kawri hen ala kala mo jiiɗa e jooɗi e ɗowdi woodi gonanɗo ma to nangue kala gonɗo e nangue woni gonanɗo ma ɗowdi ɗum ko Allah addirino gurdam so yimɓe guuri ko alay saago ƴeewa kala caɗele garɗe woda pelliɗɗo tan ko ma woda yarlitiɗo mbaɗa mbiyode nde jiiɗa dimo nde maccuɗo heɓata fof taw ko demo maayi ko dimo maayata nde maccuɗo heɓo ko dimo maayata nde liberté ono heɓtare ono heɓo min ƴeewi e histoire uji jawɗi ɗo e Fuladu wiyanoma ko saɓɓe ɓe laamino kono nde fulɓe jiɗi hettude laam woodi yarlitiɓe woodi mayɓe hen woodi gañiɓe hen ɗum noon ko gurdam woniri noon ɗum waɗi koɓe kolliri ko ko nafoore nde gandanɗa hoorema kamɓe sukaɓe fof eɓe poti teskade ɗum te ɓe ganda ko hunde wonde ko maggo mbaɗɗon ɗon o maggo ngo ɗum heewi dole no fewi e afiye suddiɓe wonɓe ɗo ɓe ko yahete hande ko haalaɗo ko piwno onon goni sababu onon goni ɗayol ngol rewɓe kala ko yimɓe gimmani e gurdam aduna si rewɓe tawaka hen ala ko mi haalinam joni wayno joni ɗi lekki ɗe gurdam aduna galle faɗni ko wayno lekki ɗiɗi joni si a sotti calɗe ɗi tan maayi tan kono sa itti ɗaɗi ɗi tan maayi debbo ko noon wayi gurdam noon wayi galle galle ala kala ɗum yi debbo e gorko ceeti so taw tan ko debbo o yalti galle fisi debbo ko jagginta galle ko wawata galle debbo si yaltani e galle hayso ɓe jeeti gorko so yiɗi mbaɗa ko keeji mum yaha kono en tant que debbo heddi ɗon tawi ɓiɓɓe boye fof galle o kono gorko goto ceedoɗi yeeɓiɓe e galle addeyani goɗɗo wawata ɗum jaggi ɗum waɗi noon ko watte ɗo ko fof si ɗon ko mbaɗani jiiɗe mon mbaɗani jiiɗe mon mbaɗani doole mon tan jogorani yaha minen tori on ina satti kono mbattane so sakkude saabu aduna o hande minen nomin jeehi he komin jii leƴƴi ɗi ne ñamtondira
mokka on yeru seeɗa e hannde ko gonɗen ɗo min nana konɗu minen ɗi ɗenƙini minen hara hannde ɗo jaaɗa fof ko wiyete ko nurole a wiyat nurole taggaɗe enen nantolaji gonno ɗo kono nanon konngol tan boppon konngol mon ɗo ɗi hulɓini minen ɗo ɗi hulɓini minen mbattane ɗum hakkillaji wayno nurole e yombu e nanda soorale e ɗi ko hanki tan gari hande joomum wiya tan wiya noon tan tawa ɗini ene miise guetoɗen woppude on ɗon jiɗi anani e guetoɗen gotal ndaare goɗɗe ñaal hata ɗum moƴƴani e ɗemngal ko noon woni e hono oɗo ono haalda ɗo ni fof minen nde min pelliti wadde ɗum ɗo oɗo fof min jiɗi siftorde min wi par ce que ɓoyi komin puɗɗinande dille makko min jii dille makko min nanano ko dille makko mi yo joni noon minen min darani goto fof larani jibinande mum min daari ko ɗemgal ngal par ce que ɗemgal wurta ko e balɓe ɓiɓɓe mum walay saago ɗemgal ko maayi yimɓe maaya hen nde ɗemgal ngal wawa wuurde ɗum min jii e aduna ɗemgal hande kala jaarugal yeeso ko noon waɗi yimɓe muɗum ɓe daari kaɓana hen ha ɗemgal ngal daari waɗi minen tori o tinno ɗon ko watte ɗo e ko noon saare nde kadi mi yettimi ɗon no jaɓɓori nduɗonde suudu e ɓeɗo mawɓe nde garmi ɗo fof min ɗo tawa umen de hoyma ɗum ne weltinimin no bete noon wona seeɗa ene okki minen cuusal minen jaagori hono booki kam jamanuji garoji ma jogoro hono koɓe mbiyata tarih no hunde haaltede e aduna heddotonde jogorade no haalede ha aduna gasa puisque leñol kala ligganiɗo leñol gande o mayata kala ligganiɗo leñol ƴeewe hay ɓennuɓe Firawna en wayno Moussa Molo en wayno général Dewo kala ligganiɗo leñol kala ligganiɗo leydi mum kala ligganiɗo hoɗande mum gande aduna ha gasa ko ɗum ɓe mbiyata lahul mahfuz c'est-à-dire alluwal denangal ima inde ma winde sabu leñol wona naafi hoɗande ne ko noon wayi kala ligganiɗo hoɗande mum walla batte ma keddoto ha aduna gasa ɗum waɗa minen tori o onon sukaɓe gande kala mbo inde mum heddi hande aduna he walla ko leñol liggani walla ko hoɗande liggani sa ligganaki hoɗande ma tan a anderaki hay jaliɓe meɗen ɓe kaala so neɗɗo wuuri andaka so maayi hakkata kala nde neɗɗo wuuri tan e maayi tan yimɓe fof ɗum wallay wonko waɗata komo haɓanaɗo nokku o si haɓanama nokku o si maayi tan neɗɗo fof kono si woni an hoorema tan ganduɗa hoorema tan jiiɗa hoorema tan jiɗɗa ñande mayɗa on ñan jejjitteɗa ɗum ko gurdam aduna addiri noon ɗum noon nde tori o goto fof jogo miiɗo pellital ɗum noon haɓanade leñol men haɓano noon kadi hoɗande mum hono ko Mamadou wiide ko ni yidde hoore mum wona an jogoɗo neɗɗo gueɗe nayɗini aduna ala bawo ɗum suɓade ala bawo suɓade hombo wonta bammu aduna ala bawo ɗum waɗi ala bawo suɓade hombo wonta nene mum ala bawo suɓade hongol leñol jibinte ala bawo suɓade hondi leydi jibinte te ɗi ko Allah addanimama Allah waɗi he dow ma so Allah addi ɗi noon waɗi ɗumen e dow ma ko an ɓeydata ɗi an nabrata ɗi yeeso an ligganto ɗum so a salima ɗum tan ganda a salima ko Allah fayima so a jibinama e leñol a jibinama e nokku an a woni aɗa yawiti leñol ma aɗa teddina leñol janano latinɗo ko mbatta ko latinɗo ko woni hakkille ma eto haɓade hoore ma ɓuuri mettude aduna fof no ko haɓade hoore mum gurdam fof neɗɗo yeehi tan ha hellifama ha maya aɗa haareji heddi noon kono haɓade hoore mum ɓuuri fof musde saabu ɗum ko an tan ko aɗa yinno hunde tawa ko jiɗɗa ko moƴƴane ma kaptoɗa fittanuma pour jiiɗa weeɓani walla aɗa anño hunde tawa e moƴƴi e ma kaptoɗa fittanuma ndu ha jiiɗa weeɓani saabu ɗum ala ɗon ballo ɗum waɗi noon jettina minen tori tinnoɗen ballodire ɗemgal ngal ko enen fof wodani leñol ngol ko enen fof wodani e miɗo yiiɗi onon fof mbattanen ɗum hakkille e miɗo yiiɗi wadde hen
talen misal goto eyyi ɓe mbi on ji mbarode ne waɗi ɗo ni diidol ɗo mi waɗini fesal e mbarode meeɗi yaade tawi no ngelobaɗi haɓɓa lamdi ngeloba hoko hambo haɓma ɗum yo ko neɗɗo laari ngeloba no foti ni hoto neɗɗo woni ɗum a en neɗɗo de ala to abbongol laawa yeehi haa woɗɗi tawi kala ñiiwaɗi haɓɓa lamdi ñiiwa hoko haɓɓima no neɗɗo wiɗum hoto neɗɗo woni wiɗum abbo laawol a yiya yeehi haa woɗɗi tin tawi nagge ɗini sana lamdi nagge nge hoko haɓɓima ɗo yo ko neɗɗo joni noon mbatode humpa wonko kam haɓɓiɗe kuuɗe mi yaha tan mi hawri neɗɗen tokosen ni nayi ɓe woodi tan ɓe Allah hokkani juuta hawre mum tawi ɗum min noon ko neɗɗo ɗaɓi ham mbiya ko ɗo gaha abbongo laawa o wi ɗum he ngel wi ɗum non hawre neɗɗo han a dogat mi doga mi yiɗi mi yiɗo min mala miɗa sikki hayno neɗɗo tan doga a jetta jettondir wata diwima komi yiɗi yiide mi kalda par ce que no haqqiri ɗe kulle ni wona lawol ngel wi ɗum he min noon sa jaaɓi hunde wotere miɗo wawima addande neɗɗo kono wonko jinmi mbaɗa mi yo mi haɓɓamaɗo par ce que sonama a hayno neɗɗo tan ɗo a jaɓatambo yettanmo mbaɗa ɗum yo dobta ɗum a dabta aw fata mi haɓɓama mbaɗa ɗum ɗum bisimilla nde laaɓi ɗum ha anndi yo kam ndi wataɗo fuu saafi laɓel mum ɗeeɗi ɗum ko miite neɗɗo wona dole haɓɓiɗe kulle ko wona dole ha gen saafi laɓi ɗeeɗi ɗum ɗo hetto miɗum ko miite neɗɗo sa in haɓɓiɗe kulle a wona miɗo mawniri ɗo wona ko haqqille min ɓuri ɗe kadi awa ɗum waɗi noon hakkille jogii neɗɗo sabu ƴeewe tan hay ina hunde hawnide hay qur'an adde o wiite simore wiite wattini wa zeytun ɗum ko wata toon wattini woni lekki mbiyeten wa zeytun wa ɗuri sinina bi hadal balad Allah wiyo ko laqad halaqna insana fi ahsani taqwim yo gueɗe ɗe tagui ɗe foof neɗɗo no tagirini ɓuuri fof moƴƴi kono noon so marada dahu ala asfala safi to ɓuuri famɗo lesɗini ɗum haata les ƴeewen ɗo o ɗiɗo ɗiɗiɗi tan halaknahum ahsani taqwim e radadnahum asfala safila mbaɗenen ɗum jeeru neɗɗo tan an tan e juuɗe maɗa carkoɗa haladde hol fof hunde mbawɗa war an tan e juuɗe maɗe koko mbawɗa war hay hunde joni ko hono paggortani a wata ayde kappe a wata jumde a dogdata kullel ha keɓtoɗa kono Allah hokkima hakkille hande ɗo gonɗen ɗo hol fof he tagore Allah he hunde wiyonde e ñaama neɗɗo jogui matériel horom boomade kay ɓuri lesɗe kono kañ haqqilloti hokki ɗum doole ɓe ganduɗa hay hunde ledde ɓaga ɗum liggoraɗ wayla hakkille mum o watta ɗum wayno puccu en ñiibi en hay mbarode neɗɗo neɗɗo kañ tan jogui Allah hokki ɗum ɗo fisino o aaye ono o qur'an no haaldi ɗo ni ko hunde labtude heddo noon neɗɗo fof no andu hakkille ono ko ceerno wi ko goto fof tagana hakkille wota a yi goɗɗo tan gabboɗa on ho anna Allah taganima hakkille o ko guite ɗiɗi no mbaɗɗiɗa guite ɗiɗi mbaɗɗi waɗi guite ɗiɗi mbaɗɗa koyɗe ɗiɗi waɗi koyɗe ɗiɗi mbaɗɗa an o hakkille aɗa jogui hakkille an wona ko abbotani yimɓe dartindoɗen gon sen dartino si a yii tan hunde nde a anda tan hakkille ma fulɓe mbi seede ala tan hakkille ñawirte kala ko jiiɗa andanaɗo wattu feere ganda dabo ko woni sababu ko noƴƴimmoɗo ko noata kono ina immade tan yiya hunde hanko ni way tan gabboɗa par ce que ɗum hay sa ƴeewi ɗum hande e yeruji konɗi ena boomi kakkillaji meɗen sabu ko wayno waliw en nabiyu en walla ɗi noon no yimɓe paamiri men ni e ko ɓe jahata ko wona goto ɗum waɗi noon tori on ko ara kala ko ganduɗon hunde hesere arde wiyete andude taw
ko woni nde hunde hono wiyete ko bo inne nde taw ngeti firde ha ngandon inne nde ko firde nde puɗɗon andude ɗum ɗon ko yaha ina walla sabu hande aduna o fof yimɓe ñamtindira hakkillaji ko haare hakkille gonɗe ko yahire ko hono jangde nde ko haare hakkille tan wota a jab sonkidede ni sakande haɓede kono Mamadou wini hoddiɓe meɗen joganen ɗumen teddugal joganen ɗumen koddigal moƴƴal e anndine moƴƴo mbawen hoddude e mum taw ko jam hare moƴƴani hare yakkat surtout hare koddigal fof ɓuri bonde ko jonde nde sellata ndentoɗen ɗum no wete wona seeɗa ɗum no haygal dental joni ɗum waɗi minen to mi wiya hen to ko duɗal gonga yonti ɗum duɗal ngal no min nawi tan no min naɓiri miijo ngon ko gonga yonti wota sonkide ko jahi ren ko biɗo ɗi ni salo ɗum han lamɗo ɗum holko somo waɗi mboni salo ɗum on kaldi tan on pamodira ɗum waɗi minen mbiɗi han ko duɗal gonga yonti noon min tiki inen nde ko ɗum jinnomi on yettinande e sohnaɓe on jarama Panam Sera. jarama beltanima jarama tantorde wono yimɓe poti jangguirde ɗum woni yimre Pulaar nde si tawi mi juumani ha yimre nde ko biyeteɗo Saydou Ba ɓuura andirede Abdoul Oumma wonno kañƴe ko France o wi holko windi Pulaar windi Pulaar ko ɗemgal no ɗemɗe windere ni bangal ngam woni neɗɗo ko ɗemgal ete reni ɗemgal ko bindol yonani ɗemgal tan no kalgol e wullude laabi e dargol hayso ɗin nafayo rende keerol ɗaccu ɗemgal ko pinal en ɓuraka tindi e daari kewgol ɓuraɗen ko bindi mbaylandi e gollal gerek hecci ɗemɗe fof e gandal kono nde yebano tan hetti caggal te lolli koye taniraɓe men fira ewna en ɓe kemno gandal haysen paalaka ɗum hande ɗini mawni e godal kono salade ɗum wona ɓural accu ɗemgal ko pinal e doole ɓiɓɓe mum patgal windede e wittede namdigal e peeje fulɓe kala cabbingal yo hersu kala mbo yiɗa ngal joño wa'ano jawgal yo Allah ɓamtugal ɗemgal nuska usta añɓe maggal amin on jarama ñimgal ɗo Afrique jahti gandal ngal daranade ngal ko malal e leñol haɓanade ngal ko lartude kisal rende ngal e bindi ko wallude pinal jokkude ngal e jangde ko laawol daɗal ko ɗum ɗaɓɓa he ngal ko wona gollal gala gando fof saabu ballal debbo e gorko hawruɓe godal sukaɓe e mawɓe jiiduɓe ɗemgal kala garowo no ardu e pellital darade e dadade wonda e cuusal paliɗo ngal wurde fellubo kural to wonta heɓ kisal ha ñande ladial pinal e ndimagu men ko ngal wona luɓal wona keɓal saabu ala donal yani luɓal pinni fof a arti basal fulɓe jiɗen ko gonɗen e ɓuraka godal fulɓe funnague noddi e peeral kawrugol fulɓe kala riikugol ceeral fulɓe hirnague notari ballal koye hodere pinal ndimbi jaɓɓeni peeral on jarama no kawri e gollal yidde jangde e bindi nafoore ɗemgal yonani tan wiide komi pulle ɗemgal so a windani ngal jangata a yolta e gongal nde joltoɗa a tinata mbiyata ko pinal taw pinal wona famɗinde leñol mum e dental so a fini nden a fertani guite maɗa e gandal so a fini nden a fertani guite maɗa e gandal ko dewi hen gal ay fulɓe haɗaka jamñol maɗa no lewlewal ko ɗum ɗaɓɓa he fulɓe kawren ko ɓeydagol fulfulde men no alɗi ndenen ko teddugal ko andani hen kala lamdo ganda ko ɗaɓɓugol wota yeddu leltinat golle meɗen ɗe jawnugol keñoɗen ɗe jangde gande janggen ha keɓen daɗal ko ɗum woni gallugol ɓamtare wona tan gardagol argollu wota ardu haɗatama teddugal faɗatama teddugal sukaɓe fulɓe yakoraɓe jangde e final dariɓe haɓade majjira ha yimɓe gandal ama jaɓama e
e nundal goto fof koɗo jeeya ɓuri yodde e ballal ko jarama minen ɗo beltani ko ballal Allah noon wonni ɗum en potani ɗum yawde ɓaari ko sukaɓe ɓe pellitiri ni si ɓe mawniri ni hanko ɗum ɓe jiɗata gandon ko wiyete pular ko e nder Afrique ko ɗemgal ɓurgal ɓoyde ɓurgal hewde ɓurgal sarade e leyɗe 16 kala leydi ndi jaaɗa a tawat ɗon ɓiɗɗo pullo biyowo min ko ɗo mi wooda ɗo asle am o pi woni ɗum ɗi woodi ceerno Ali won ko andi hen seeɗa joni sabu ko ɓen tambo jokkodiri won nokkuji goɗɗi he jaata wayno Soudan en Tchad en si a wi ɗum komi pullo Sénégal najo mi wiyama ƴe hosse fulɓe ɗi Sénégal mi waddi ɗum e yimɓe hewɓe mi wiya minen komin Sénégal naɓe o wiya kañ andano fulɓe ɗi Sénégal deke noon fulɓe wona seeɗa gonni ko leñol ɓoygol e seeɗa hattanmi on wiide fulɓe ɗi joguino annabaɓe ɗum ɗi wawi wonde ɗum wonno neɗɗo ɗamino o fulɓe galano ɗum saabu ɓe mburino gila jamanu Firawna en ko fulɓe kecci arabeɓe jinmi noon ko nangon pulagu mum ɗum ha tiiɗa wattake e jiiba pulagu ñaaƴire ɗum ko ñaaƴirat pulagu ko hunde nde ganduɗa ene foti wonde mi yimana on ɗo seeɗa jimol biitegol jiiɗe am e Afrique ko jiilimi seeɗa e Afrique ko hoko jiimi ko goɗɗo lamdinomi hoko jiiɗa e Afrique kalanmimo ɗum tindini kadi ko pular o ɗi alɗi kala no jiɗɗa mbawta ɗum windirde kañ ɓuuri welde windude ɗemɗe kewɗe mbimi ko jiimi Afrique funtira ko ɗum yeddotako hay o tako ko hunde talide ko jiimi Afrique funtira ko ɗum yeddotako ɓe jiiduɓe kaɓanta laamu ha gona liggotako paamen ko Allah tan joyi laamu ñiiɓite ittotako tagaɗo ko laami fof wonɗo haadata ɓennotako keɓal hande riwat heege janggo nge ruttotako kono si keɓal ittirama mone heege hanki ngen woɗɗotako yurminima ɗo Afrique démocratie famotako de si en paamani ha liggoden en keɓtotako si en keɓtaki ga leyɗe men ga en kolotako kala mbo hoolaki e wurde mum on nemotako démocratie wona ƴettade yimɓe yaade a hormotako ko pinal e golle démocratie addi en jeebotako kormoɗami mi hormoma neɗɗagu a luudotako fulɓe mbimo suusani bone laamaɓe kala on laamotako kono wota holɗum mbawdi ɓe laamiɗa ha gona paggotako aynirɓe jaam ka e jawdi ndeno jaam faɓe miijotako an ko a lamɗo laɓɓin salo won paho gonga a hettotako ko a gando won giɗo yimɓe nunɗa goto a ɓurnotako piɓen to Allah jommen fimde gonga nde firtotako saabu ittude ruttiyankoɓe bonɓe ɓe jurmotako kepten komin ha wona ronoɓe lamdotako doygalu Afrique e bawal ngal yolotako Afrique gamen wona jaam naati sortotako mahiren jangde e golle ha wona sakotako gardinen kala wawɓe golle ɓe jamfotako ronoɓe gara jokko gonga ɓe jiiɓotako fulɓe mbi si gando boni yambirta ko peeje ɗen pewnotako kala jaɓɗo ɗen yoolo janggo mum on yiitotako saabu ko yiɗam maleɗa wonata biiɗe makko a yurnotako nde jurniɗa kala peleɗa bonɗo jikkumbo woddotako hulɓinima yakoraɓe pinal ɓe jiitotako ko ɓoroɓe jawɗe ɓora ɓalli gabbo ko pandotako ko ɓaleɓe yedduɓe mbadi koynaɓe teskotako holli nortoɓe pinal ko jeyani parnoraɓe pamnotako te ko windoɓe jangga calto hanki mbo yolotako finɓe tunde tawa ko turaɓe ha gona to pottotako jemma e ñalowma eɓe pewja wadde ko amnotako siko debbo heɓani rasta kala jaam heɓotako gorko o daro mo ɗaɓɓa rasta hay soɓe kirtotako pinal e tunde siko ni ha caymi abbotako kala mo fanani sarkade fanata sarfade ɗum yeddotako jafoɗon dande
film o gasina Mariama Balde ko he jangoɓe almuɓe jangoɓe pular he taweɗa hono jiroɗa jande pular nde yaaru yeeso ngal pinal keɓɗa hen kaɓe puɗɗoɗa jande funna pinal kewgal ko wayna janginowo amen tardara minen kala tardara honum addi ha on tardata janginoɗo o tardata minen paala jangude onon paala jangude paama seeɗa pamon mbiɗa hono softinima jande ɗengal anga ñangal aadaji anga donc ko ɗengal ma ngal jangatani pinal ma ngal ko aadaji maɗa ɗi ko ɗum softinima e jande donc hoɗum mbajotoɗa sukaɓe na maɗa ni fulɓe janga pular a jarama Mariama Balde Ansaru Balde Ansaru hande enen he duɗal boki mawde boki Sinthiang Ansaru kaddotuma duɗal mo ngal fuɗɗi hikka mbaɗɗon duuɓi ɗiɗi hoɗum addi ha onon piddani jande nde onon paala jangude mbawani jangude ta ko he ɗemgal mon he on pamat ɗum kala ɗum addi ha coftan ɗum ok jarama inna Oumar Diawara enen hande duɗal boki he ko he jangoɓe duɗal he taweɗa hoɗum wonde weltare hande keɓon duɗal ɗo nder saare moɗon ɗo ta koye ɗemgal mon he ko ɗum addi ha natuɗen ok awa jarama Tidiane enen he duɗal mon he on jii hande ko hande duɗal ngal uddatani donc an hoɗo woni weltare ma e keɓgol ngol duɗal ɗo saare mon ɗo minen beltiɗe sabi hollaminen pinal andina minen kala aduna hollaminen pamal kala minen en jaɓi jangude bakkile gadduɗal donc pour an pinal wona he ɗeɗa ɗemɗe tan keɓe to pinal inin he nder ɗemgal pular he donc ça veut dire que donc ɗum addi ha onon belti onon jangga he pular moɗon ok awa jarama jarni hoɓɓe ɓe min duwanima hoɓɓe ɓe min beltanima hoɓɓe ɓe no bete e dow inde duɗal Guiddou Dampa minen mbiya umen ɓe jarama min jaafima umen min gacciti umen kono noon ɓe ganda min meytani umen ɓuranno minen han tawa ɓenin paadi kumtari kono noon hunde fof ko hoddiro Allah yahire ɗum noon min jaafima ɓe hanti eyyi ya en battuni kadi mbo wuuri ya pular o ɓamto e jaahi Seydil Wujudi enen ko ɗum wonno ko mbawɗen hen fawde salli ala Muhammadou keɓi he weltare mawde minen keeɓi he weltare mawde nder saare saabu kabir pinal pulaɗo fuɗɗa ɗo ha hande ɗo yaaheɗo Tijjani Mbaalo en ha ekkiɗo leñol Mamadou Sare Manji mbiɗen belti e mumen e oɗo mawɗo mo gaddu on ɗo o minen weltare amen nde hande ala ko min mbawa haalde e dow mumen
ha minen mawɓe ha e mawɓe saare ɓe e cukale amen ɓe jibini ɓe saabu toujours cukale ɗe so belsininoma e école he taw minen jinnaɓe minen ɗin to cuuɗi to cukale mbigel wersino fof minen innaji ɗi minen ndiwa minen mbiya amen jeehen janggoy saabu minen ɓemin jangginaka ɓe ɗum ɗi woni sunno e dow amen minen jibinɓe emen ɓe tawi noon minen min teeɗi ɗon kayen ko ɗon ɓe jatani jemma e ñalawma minen puusa cukale ɗe jeehen janggoye pour taw on mba anno min mbaɗini saabu enen pi hane en ɗen jii ko ɗumantini aduna o ko jande nde saabu ko nden addi pinal ngal ko nden addi pamal ngal ko nden addi kala ko ari e addi ngalu e nder leydi he ha miɗen jaara Mamadou Sary Mbagnick en ha e Souleymane Mballo en pi min en du'ano men Tidiani en miɗen du'ano men tigui Aliou Mballo en e mawɓe saare ɓe ɓe duwo hen e belto kabirto mawɓe worɓe to ha e almami amen o e jarga o e minen rewɓe ɓe e jinnaɓe amen ɓe Buya en dal ko weltare ton pi ko weltare hande ok jarama amen ɓe tinnima tigui tigui miɗen belto hen ha dal ala ɗum mi mbawi hannde weltare amen nde hande nder garal mumen e nder saare to Sinthia ok jarama jarama tigui min beltima ha kaddi mum ko ɗo haali ɓayru minen min keɓani koɓe keeɓi ko minen min kawrani e jangguirede sukaɓe ɓe ka en kawri e jangguinede o gokkama pamal si neɗɗo okkama pamal na tinno e pamal mumni minen min keɓani ngal pamal saabu neɗɗo han kala mo janggaki a famani hay hunde ko jangguɓe ɓe tan goni famɓe joni noon onon arɓe ɓe min beltima ha kaddi weltare ko ɗo haali ceerno Aliou ɗi du'ane jemma he ñalowma saabu ko kanko waɗi ndu waddu ndu ko waddu ceerno Aliou ko kanko wurtintani yimɓe ɓe saare yimɓe beltanima am ha kaddi mum ko ɗo haali ceerno Aliou mo weltanama buy wona seeɗa saabu kañ immini ɗemgal kala gimminowo on ɗemgal muɗum ta weltante ɗum beltanima am ta ha tabarkallah ha onon arɓe ɓe kala minen beltaniɓe ya Allah ɓeydan en jaam Allah addu cellal jarama kono mbiɗani tan joni minen to sengo fandare amen nde to sengo janggingol to ko wurtinde ɗemgal ngal tan ko wonno ɓiɓɓe jibinteɓe jooɓe gono e tawa gonoyani ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum addi min daari minen min gamani jemma e ñalawma minen doga nde duɗe gari kala wona kaale ɓolɓolɓolo men ɗaɓɓi hen ko yidde wurtinde ɗemgal ngal ha ngal wuura ha neɗɗo anda ɗemgal ngal wuuri ngal darima to sengo bindugol muɗum e aadaji muɗum ko ɗum addi minen dari kono min janggin tan minen wona kaala min ɗaɓɓi hen kala komin keeɓi hen songoro minen nangi ɗum juuɗe temedere ko ɗum addi jemma e ñalawma minen doga e ɗo hono yiyantemi kanko ceerno Aliou kala ɗo mo wi minen to sengo pular gaare mbaɗe ni hay goto ruttorta ɓaawa minen nangi ɗo kam raɓɓa e haala daɓɓa ko ɗon tan woni ko fandare amen nde wurtinde cosaan o tan e wasde majjinde aadaji gonaɗi ɗi cukaɓe ɓe ganda hoko wonno law e hoko ɓoti wadde eyyi jarama onon musidɓe saare ko ari ɗo ha tengti noon e musidɓe meɗen bordonnaɓe ko wayno Saydou Seydi e Aliou Mballo Allah waɗi o heɓani kanko arde ɗo kono ko kay oɗo garduno balɗe ɓaawo ɗo tawti Mamadou Guiɗo leñol o mo ganduɗa enen gondi jemma e ñalawma yimɓe saare ɓe mino yitta umen kaddi jettor simi yettiɓe taw mi waɗi ko haani saabu mi ala ko ɓuuri ɗumen ɓe